nani fere makko jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jom satir ma fo lugeno dilani cherno abu bori gartani cherno abu dilani cherno abu bori gartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo haalamo te kadi wat ko wadde o direct hande TikTok ide haalude mon e famdirde mon sabu mi ala ko wona onon on ngala ko wona min de balde noon appel uji mon ene keeweyam noddali mon e message uji mon fof mbeɗi yiya kono de bal mbeɗa wonde ɓilaare mbeɗa ɓili kemi ɓiliɗo eyi sabu liggeyajam e balɗe ne keewi galle o kadi machallah yimɓe ne naata jalta te min hoore mbeɗa déplace o sahaaji eyi pourtant paamon wona yimɓe fof mbawi yiidemi kono sinno sagam onon noddoɓe kam ɓe yiɗi yiidemi ɓe fof goto fof mi humton ɗum haaju mum kono ha joni ko wuuri tan kono rufani joni noon oɗo samedi oɗo dimanche garowo komi liggotoɗo ɗum onon fof ngare eyi to gallam ɗo tar hiltan onon fof ngari so allahu lamɗo jaaɓi gila subaka ha jamma ke haaju mon tan wonenɓe so allahu lamɗo jaaɓi ma gaccon gantu no feewi wonno ceerno ɗe balɗe koko ɓili e Amadou Thiam a jarama e keruji a jarama e zemuji ɗi a jarama eyi ala caɗele yonimde alana yewnani min yiwnuma min garlo mi watta joɗade ɗumano sona intérêt ma mi yawi kam addinam ɗum mannam ɗum avant chériam won kewɗa haalo ɓiɗɗo tan chéri ma nan toon yiwnuma o change an taw o wi ko min tan arate ko gonga an a arta ko gonga ana wawa famminde min probléme mi jooɗaki ɗum probléme aleykum ala jooɗiɗo ɗo henne yimɓe fof goto fof na yan ƴeew ko dañi an sa e sa fof kam pilta galle haydara bonata wonde hanno faamu kadi sino mi yowniman gonɗa e dow dembe de ko naka voyage ma sana tampere walla yaltema kay aɗa mi fuuƴi kay aɗa loosi kay lusum feesa tampere tan tampinma haal min kalde hen inchallah ɗum ɗo mi ko adde 9 ans joni a suuɗi kam gueɗe ma ɗe gueƴam nden mi famani andi abiyel ma joni ko holɗum tendance yo si mbeɗa jogno daaɗe 2024 sino mbeɗa jogno daaɗe waɗɗum e hakkille ma mbasa ƴewtidade ɗum ha jeeya ɗum kala walla e waɗɗum han hoto machallah ɓonanɗa ko sexy hande kay waɗi affaire ibade hoto siftanam ɗum wal ɓeyɗe bonnude ɓerdam de walla famanimi de ko holɗum ko emma ana woni stress de kala ko jiiɗa wonkate gona bogos ko wonti ceerno mawɗo molanaɗo Allah han parantawde ceerno mawɗo molanaɗo Allah yew an probléme aɗa holɗo a ala temps téléphone a natta e internet mi faman ko janude fuutaji wonɗi jangin nafe yowi suulani ganda koko wirde kono waɗɗani bogos jongo ceerno Abou wiide ala ceerno Abou e onon e ma an e yimɓe fof min ko bogosam ha joni ɓayde ha joni no noddirta on ƴeew sa joyi kam anna ha wori wiya bogos yes yimɓe par ce que joni kam kilifa bimi he ko wonnoɗon ha joni nan kanko e sona affaire business ñamde haalis yimɓe ay jeenama ƴeew jippoto ngabbuɗa ɗo maccanum de o mayɗa yidde haalis ni ko gandanɗamo mbe yiide haalis koto haalis légal ceerno Abou ne roni gila e jatiraɓe mum gila e jatan jatiraɓe mum kadi ƴeew ko Allah kadi hokkimo ɗum ɓeydi fewde ga aɗen ko ndon mais ɓeydi fewde Allah yanti hen bisimilla ma arde kikiɗe arde jamma heure mo jiɗɗa arde fof garon eyi kono so noddi kam tan mi ƴettani téléphone o paame tan ke liggeyaji gonmi kami ɓiliɗo
e joni kam mbaɗɗo po liggey so yimɓe ɓen bowla kembi ɓe mbaɗa po seeɗa tan mi haalde bandiraɓe mi haalde mon onon fof eyi jaafoɗon noon jaafoɗon no feewi goppon haqqe sabi yiide neɗɗo ene noddu ɗum ronki heɓde ene muusi on jaarama eyi mi woppi tan mi woppito mon tan yo Allah aynuru en ko jiɗɗon aduna ko yo Allah waɗa mon ɗum eyi min de wi min ceerno wi kala mo gandanɗa hoore ma e naata gallam haaji mum humtita woto Allah hollita woto Allah hollimo gallam woto guite amen mbadda nayyi on jaarama wassalam yo Allah aynuru en yo Allah aynuru en yo Allah aynuru en yo Allah aynuru en waɗi en duwaw ndeysaan Bayi mbaadini min dasara ma haggande so ɓaccide hoore ma ha buucitaɗo sa ari sa arti voyage ka meƴƴiɗo sa yalti ka voyage sa arti ka nattuɗo ɓayɗa arta ha yam donc noon ƴeew mi accitami sago ma aɗa ko jinmi garata bo gos an wiccanɗo a ƴetta rendez-vous janngo mi ala hedduma ko a ƴettata rendez-vous janngo ka garoto kikin sami mamim janngo inchallah kikin ma arta ko mbaddata rendez-vous kala garoto noon ƴetta rendez-vous mi anda kadi mi woni an woni min walla mi faamimi kay probléme gala ko galle kam an gonɗa e dow ɗum mbeɗen ceerno Abou noon ko joni an so ceerno ɓoy se joni gonta ceerno bireede de wona neɗɗo kay kam mbiɗa kam change de couleur a cause makko so ɓoyi kay ɗon ɓoyi kam joni ko kilifa ko ceerno mbimami he ha ngara ma yi o addi ko profil kesso wona o change profil teji mooli o gonɗo ha jaw gom o wonde musde wucci sami yimam andam jasnewi o yiɗa a ɓorti ala kam waɗa joni ko ƴew tini travail o jogui tini o ko ɗum ɓomto jamma ɗum ɓofta ñalawma hay samin lelo ko mami haalade hay hami tambo ɓeyɗon ko changera par ce que ceerno ko ɗum foti ɓorno mbimani ceerno wona e kul so ɓoy ƴew min kono nandi kam e sakuji ƴew jang surati mum eɗen ɗon tan battin jang won mbahal capɗo noon duma ñamde nde an mbahal capɗo an kam watta mbahal mi ñaam ƴew walla joni mi wonta defandema mi wonta waɗandema haydara ay sa ari ay gal ha ka ay sa ari gal jeyamtatoma séritema jaha par joni suusa ceerno mo dago ritide pourtant wiɗon borom ɓoyɗo mbi kom jami ɗum ɓoyta santil ɗum ne amma makka ɗo man jahal ɗam te ɗum najjima ɗo mi ha sayda aɗa ritte wonam ka teddu bonni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno Abou woni gartani algay mi wami a fi wala jam a foti nattude wallahi mi yejjiri pirik wallahi mi yejjiri kaw kay sam sono nenimam sa yi artirnam so yi sa yi jobiri ala wecci jaabidi goɗɗo manko bidi goto no won ɗo non weccide weɓani joni kam jo ade wecci kam o foti uddude sona ɗo e boyte jo yadade damal buti ko ho uddis ya kaw ɗum wonti leptation ɗum wonti leptide ɗum foɗo waɗa hay hawtodiri ɓe anda anmani woɗirata o juuloy ɗum mani juulera ni ham batta yaɗum wallahi jikka bonni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno Abou nokkuram noon kayi yawi sono hunde enen wecciti ɗum ɗo tan ha wasa artude joni mi dadi jaɓandem noon so yiki tan yo artude wecci tan wecci 200 walla 100 ani kadi ko woni hen onon 100 donc ko uñña joyi o soodi nedi 4000 et quelque mbiya ha wecci 100 walla 200 ya wecci 100 andama
kam xaalis kam te ana hiiri de Kadi. fi dana wayno kasankin suuɗi haa ko mbelɗa daneeƴe ƴon waɗi différent jeena tan jaanoon ko kiiram heen to jeena jaanoon ko hiiri heen hiiri kay min mima ustu jaari maari mi suma jaari an kam jeena an tan yattumo kanko arta ɗo kanko jeena meeɗa arde ɗo an tan yattumo kalden gonga kadi bogos ande ko jiɗɗa an haɗi kam suuroji haɗi kam fof ya ngarta fof mi acci joni jeena ummi voyage mi yehi mi salminuyam kadi haajam nan toon mi addoyi haajam mi arti ɗum kay dara ala heen ko holto ko nder galle o mbaɗɗon ɗum nder galle o kay nder galle ɗo mbaɗɗon ɗum nder galle maɓɓe kamɓe wadde gasi wadde anda yiiti wona mbiɗa ka gaccu jaali an kay woppani jaali an kay ka jaaɗo jimi wiɗen min ko nawno kam ko woppi ɗum tuuruji ɗiɗon a faami joni jeena yehi arti voyage min mbiɗa sohluno hunde commande unoɗo hunde wi mi addi commande ɗum ko yaade commande wawano ɗum livré sur addoroma ɗum joni gaccen haala ga hamma wonduɗa dukka kadi ala sens yew jeynam mi hannimo haala ma ska faami eyi wona ɗum kalem kadi hunko ma ngo a wawa nangude ɗum tan a wawa nangude mekko ma ngo min ɗum nan muske ma an hunko ma a wawa nangude ɗum ko kalanta jeyna haalam woro min affaire o de ni haawi kam so allah an pour quoi wawa teyde no wona teydi an ɗum ko ɓernde tan ƴettirta ɗum wawa wadde so tan ganda to paami kam jeena min jewrdi ko heewi mbeɗa haalnam haala ma ko woni heen an sam hannde yimɓe heddiɓe haala ma jeena sam hannima haala ma ko woni heen jeena ko liggotoɗo ko commerçante an ka ceerno inchallah ɗum de kala momi goɗɗum mi haalan ɗum pour yo arɗo waɗum dokkuɗami ñagunde an est ce que an ko ɗon tan kalɗa an joni gos min kam peno ɗum jiɗɗa waddemi joni neɗɗo peno min gonɗum ponmi haalande jeena ko ganduɗa ko wona eko woodi jiidani eko woodi ko moƴƴi wadde moƴƴi min jiɗi paama gueɗe gooti tan mi yiɗa jeena en ɗum ɗo min jeena mi hoolaki ɗum mi hoolaki jeena wallahi surtout ton haalde allah jeena min mi hoolaki tan kadi laaɓi kala ko mbanmi ko musiba wontat kono ko mbanmi ko haydara ala heen an kin jaɗa jojon gartata wona joni wutis ɗum ne woppe bitik ɗum fof ne woppe bitik ɗum fof ne woppe bitik ala ko gaccuɗa ɓay haala jeena wallahi mi haalamo haala ko weccet tan sa heɓani hikka wawa wuuri ko weccet tan de ñande ne si artiri wecce tan ñande ɗo tutmami 3000 a faami tan weccet wona sa so hunde mankiɗo e galle ne yan addi e biri 3000 tutmami sartunami hen gas soɗum hen mburu a faami manda hoɗɗum kadi ko goɗɗum coɗon noon eɗe foti ruttude 800 to 800 ɗi goni fof hawri ko 2200 to 800 ɗi goni ha joni ɓe garti te ganda so mbaɗi régle ngol ɗo kam kestotoɗo ɓe ma allah ne seedi mi accantama ɗum ni wallahi sen régli kam wallahi allah somi legri ken kam kestotoɗo ɓe ma hakkundam allah ɗum kam min mi fijani hen ga joni kam a heeɓi weccet ma wona eyyi wol pour ka weccitam ɗon ala pour ka hunde leer o wecci artitam weccitam pour kaji mbayi hewde ɗo ni ya manda ko wurti mon e hammadi oɗo oɗon fof hammadi jiɗɗon sodde manda ko wurti mon e hammadi hammadi kay bande ñaama tuuti ɓuuri goɗɗo ñaama dolo min ɗum mi waƴaki ɗum ɗin proverbe uji mi liggoraka ɗum eyyi yo rewe lawol tan ñaama tuuti ñaama dolo en min ɗum mi ala hen boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou medde ko noon fekkon son tan ƴettata si goɗɗe oui wona ko ɗum Zain, guarda, magari te come sono tagliata. Io. Poi non è. Sentiamo. Mi yoni, hanno come nani? Però ti sanno se la è una mano di inshallah, ma magari. Mi piace, fam joli mi han mi ma han tam chance am tan yaade mo ko mi ƴeew ƴetna mande wuuɗa kam kulɗo kadi yahi parfois ɓe gonɗi jinneji bonɗi ɗi ɓaatano wuldam ɗi ɗum no mo moƴƴolo e wala parole ha ƴiƴƴiɗ inchallah
mbatna kam mbahala mo de mittani ɗum taw mbahal ko saf boobu ok à tout à l'heure eew joni inchallah Bogo. Oh, Minar. Minar. Argay. Dar dore ko dum man. Jena kada no tefu junior e mo dak mi de la. Jena kada no tefu junior. Ko garo kiti. ko wala do Ande na are mambe ko da do. wala do min jena xamé fansani ma wallahi mi fansani An hay sa fansani me waji o daga min ara ko selam de. jon ko suit ko ji Ko anu sohli. Mi hanim do halma. yo artama Jon fere halama. Abu yer oy adam ko tifi. Kat ko tiddo wa ma wa dum kala jena. Jena so ara don. Temed joji horo nam dum parce que no ya ko nedda. Est ce que fami? Allah hawa Ala Allah hawa dum kam yadan jena seyduma yo artana waddi yimbe fo no bari ni yo ara ko puccike ma ko naat nder ani so ari sam jeewi kadi ñabbulle ma so way saf dum mi haalo no foro yob jena ndar mo do hankinde adam na ceerno so ari o naata ndar gallo taw yo bante med o wayri do jon ko garo do en sohlan kon ko mi yebbe temed je parce que presque gallo je so ari non dero hande hajuma ko don après an ko jogno dam wala banta me dama gallo ko fara yebbe temed je yoda halde abu yemi wa halde ko do jon ko mo wa sebe tan temeju am yoban temeju ma yob liggey golle nder liggey goddo mo yob mais ni sof ardo dama wi sona won yebbe temed je fudana te ko narana do mi yeb dara ko jeewo kon bawa salnade dum kon so Allah ma jaggane kon bawa kon fara jaggane an bidji am yidi samminde bidji am to yo katto yestirte mi jaggane combat be yirna ma kilene be dal ko don jogata kam kay ok mo haalo ala abu Boni fere aw ma ta control. ma ka Jol, balejo krum. Tumitaki. Basto, balejo krum. Sendi me banden, do wima. Kodiluma, nyainge sama. O sendi me banden, do wima. Kodiluma, nyainge sama. O dunya. Yine jogi jom satir mafo lugeno dili dillani cerno abu bori gartani cerno abu dili dillani cerno abu bori gartani cerno Courage don ça va Ansel ada tambe ada ne jam awa madrawo biyarda ala ma mi anda biyarda kay wallahi be kanyam halama ar selli bada tambe ko an woni Zeyna de wallahi an kay Zeyna way Zeyna ni ko non inde ma ne notiri vraiment ala droit dara nak be kanyam halama ta no da moy nes bu ben bismillah La ilaha illallah seeda ko joote koni seeda ko joote wona ko sukaaɓe ɗiɗi sittiranoɓe caggal ngandumi hande ko yummiraɓe ɗiɗi dugtoɓe caggal jiimi o de kam sene ñaama buññinoto ɓannam fo mooƴi kadi Ngoɗa kam mo machallah selli jam tan lillah machallah machallah ni ko jam tan addi kam be jom boy ayi cin hawani anno kala mi gonno min joto wan kam haalama yinde na jonno ninkim joɗani wasi jottoɗo an mimo affaire commerce mbotten kulide gitin tan ben kam hawana sese dan ɗo noon ñaagol Allah ko nawat kam yeeso e avancement kadi commerce mo kadi no koy ɗo no addi kam ɗo hande alhamdulillah ko e jam addi mamudo sabu neddo ala wona hoore mum ɓurɗo fof foti toppitade hoore mum sa fof ƴewɗoɗa hoore mum wona ni suuji seeɗanaɓe way noon non kono neɗɗo saaha ɗo foti ƴewde hoore ma eyi wonko ganduɗa aɗa ma sa annda ɗum namdoɗa o anduɓe gandinma ko ɗum on laawol
les commerçants on jeeyo no sotto cotto ne yeeyta eyi fof no marché joni noon ma anda sa meeɗi yaade gueɗe Maroc en ɗiɗon mbaɗno ɗon kela yarɗen bangeji a meeɗi yaade Chine liggeejo min ko liggeejo mo gandanɗa hoore ma kala no mbaɗi ɗum neɗɗo yiita hen hoore mum te wona mi yiɗa tan haade Afrique ma wattede ha Chine aɗa soomi yo adda ha ga eyi saabu ɗum tan woni fandarem hen te mbeɗa andi ɗum woni fandarem ma saabu ka debbo aɗa wawi wadde goɗɗum ƴetta appartement mbaɗa sukaɓe reɓe mbaɗa ko woni appartement ji mbaɗana ko suduru noon a faami ɗum fof an a waɗani ɗum gonɗa koye liggey ma te ɗum kadi mi weltima hen te ma ko mbaɗanmami inchallah eyi wono saɗa goto poti yaltinede e mbaɗanma ngal kunde guite sa eyi sami calcule ɗum fof a wi ma ko ujunnaje 10 eyi ɗiɗon kam sa yaltindi sadaka o min yaltinatama min sohla ɗum weltanama ɗum e lortogal ngal ujunnaje 10 so Allah jaaɓi kadi ma yiiten hoorema ɗum cohlimi de min kono kam yes tan cohlimi ala caɗele ala caɗele sa no parɗa may fuɗɗade joni eyi en mbawi fuɗɗade joni joni eyi watta caɗele fuɗɗuɗen joni so Allah jaaɓi walla min fewde mi tampi no fewi eyi sakko noon resɗo ɗum loot ɗum balɗe tati o ɓurati balɗe tati dewtoɗa ɗum a fecca ɗum laaɓi tati ɓufɗa hen laaɓi tati mi ɓuftere e nder douche de voilà oko son jogui terrasse ɓufta dow son gara terrasse ƴeewa to ɓuftuɗa ɗum tan to ala soɓe a faami ɓufta to ala soɓe joni mi wawi loota ɗum jam tokkoje deyɗi eyi soɗa wawi loota ɗum jam ko balɗe tati tan deggodirde watta taƴodir tan eyi aɗa wawi loota ɗum balɗe tati saɗa ko somi fini janggo mon mbaɗanma ɗum gasi ma yiten hoorema eyi te kadi ayi debbo desaɗo mo resaka wona wonta même ego a faami saaha an won mo resa ko saaha fof gara ɗo min mi añani gara ɗo kono saaha fof komi woni debbo desaɗo mo acca galle o mo yatoma ɗum eyi ko ɗon tan kalden mi yahata mi aksa ɓay tan waɗa wettiri kam jeewaɗi eyi wettili ara ɗo mbaɗeɗa wettili ɗo jiɗɗa waɗe ɗo mbaɗaɗa ɗo wettili eyi noon sehla mbaɗa yiɗ ɗum haydara noon ke wajuji ɗi tan jeeya wallahi kam seeri mon wallahi machallah mi salminima mi salmini jinnaɓe wallahi ndeysan ɗum wettili asade wettili ɗo jogo suuda manɗa ko ñamminɗa hawa inchallah mama 5 ans feŋoɗa e tumi taki baksu mama goni basɗo ɓalejo krum sendima e bande en ɗo wima ko diloma ñayi ngesa ma o sendima e bande en ɗo wima ko diloma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu Gogo. Naam. Bersama. Abu ya? Dari. Ana kami acuuɗe goɗɗo. Ine mbaɗa classe mum. Yiji tata. Nde sina sagam kay. Hay sene callude ko akola. Ayi de. Wallahi en jeeti. Gogo. Fitiira mbaɗno? Aɗan ka sila. O ngari haalande de ko. Kuja. Duuti juuɗam ne fi. Yawe kuja. An silma garɗo hanki ɗo garɗo galle ɗo hanki. Zeyna. Zeyna? Eyi. Eyi. Est-ce que liggay kam? Ko Zeyna waddatama saka liggo ma ala sella. Boman Afrique hanki. Mban ko witade ƴew kalson mo mbanduno fo ko goni nanga mi sowa yettan. Wonde o roddu ɗum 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 mola. Wallahi gogo Ɗum bani. kiwnomi ƴew kiwnomi boman Afrique so ari hen kiwnomi ko pour ko gennawal kono hanki kiloji ɗiɗi mbimi. Wallahi hanki koye makko mbandu na wesi tew. Zeyna hono? Jeyna. Goɗɗo tan waya ko wonde. ni tan façon hanki ɓanna fof A hersatama. ko kala ɗo komi ani sa yimɓe haalmaɗi haala kay en tout cas hanke les compteurs est désactivé. Ala Zeyna ko koyɗo tan waya wonde. Koyɗo tan.
fuytade ha bomal Afrique mi ara imam mbaadi jeyna gogo koyɗol tan awa hottane ɗo waɗa fof woni koyɗol kanko resa ko ƴama o resa kanko wallam tan min hay so cooda fodde waɗaka tan wonde ko aɗa silli aɗa sirƴoji jena gondata ni tan ni comme ça kado min gogo toujours ɗum tan wallahi enen hakkumen fof ko normal ngilɗo fof min gondi ɗum ka ɗon gila sahaji katta ko amnata sahaji ko forani wonde sahaji ko wawa wonde ko mettima e seeɗa ɗum noddirɗa ko ɓa dartin ligguey mo kecce ma ɗen joni galɓe mo woni ɗon fof naftata yiɓe galle ma sallahi jena budita aɗa wonde mum kadi ala wona kato ko liggoron ko fof mbeɗa wawi hokkademo wona mo yaɓe aɗa bonnidde abuye hakkude men Allah gogo mbeɗa hay mbeɗa wawi debbo yabde kadi no woodi debbo kadi no woodi surtout aɗa haalde jeena aɗa haala jeena mbiyaɗa adda hen jogi ɗani wadde ko jiɗɗa yiide ko ne nder nayi de jeena wona on debbo aɗa andi kala men ko attrakkile maji aw kalta ko no feewi haaluji ma ɗiɗo yo haade koyɗol te ɗum ɗo ni wona koyɗol gonna ko haalde ko toujours jeeya pat ngama toujours kam ɗum heedi kam galɓe mo woni ɗon ma ɓooyi rindinde men so Allah jaɓi par ce que ana réglade e kotoɗa kalta ko fof voilà mo woni galɓe wondema mo wondi mo wondata tan yimɓe galle mo koye famille mo min galɓe ɓe raɓɓiɗi walla moon mi andani ay goto anda kalta ko fof an ya lawol maɗa hebbini daneji aɗa wawi kosam kalɗa ya lawol ma te tawtan ɓe liggo aɗa dattata meɗe kecce nani fat fan darde ɗo ni wona position de kono position deƴƴat ɗo hen ala caɗele c'est ko haka jaabi kam tan sa premier kay dartana koyɗi ma ɗi ɗum natti wonde koyɗi ko rewɓe tan wonduɗa yaɗo hen jeena amata ko jeena so yoɓe ɗo yewde jeena kaldata ɗi haalɗu non andani mbalɗum sinno ngandum ne mbalɗum Allah yoni kam seeɗa mon kokkam jogum yewno mbaɗɗa hende so ala fof ko seynaɓe ari ko ha hedde kinam ni dillintore mum nen Allah kinam mon mbiyen ɗum ɗo ni min kay hay sekane yoɓe mbeɗa wawi yeede gallam mi yoɓamo noon tumi taki basɗo ɓalejo kurum sendi may banden ɗo wima koddiɗoma nyayi ngesa ma o sendi may banden ɗo wima koddiɗoma nyayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma